siwtare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique takkusana yoni to duɗala haramayni sarifayni ceerno ahmadou dia duɗala ceerno siraji dema to ndulmaji demɓe duɗala hadaygal qouranil karima to kay hayɗi duɗala ceerno aliou diawa to kerma sara ko on waktu yoni ha to duɗala ceerno djibril rasina to melga mali e ko taari ɗum kala ene jeeya e gardidi kabruji men to leydi sénégal sarɗi yankoɓe rewɓe ɓe sédiyawo jillima e nder leydi sénégal ngam hollirde mette mabɓe ko fate banggue suudu sarɗiji no leydi sénégal ɗum ko caggal nde sarɗi yanke debbo nottortoɗo ami ndiaye a fiya toon goɓɓe kame pette to leydi mauritanie jokkodiral hakkude états-unis de amérique kame mauritanie ne ɓeydo yarude yeeso ɗum ko caggal sifande sifodirde hakkude jagorɗo pétrole kame laamu leydi amérique ko wona ɗum ko ambassadeur mo leydi amérique holliri maɓe ɓeydu force uji yogay nokkuji gam teskede mauritanie ne manki ko fate banggue diƴƴe to leydi mali wonande commission CEDEAO holliti weltare mo mawde no fewi faade ɓosgol laamu transition ngu leydi mali ɓoyatamaɓe darnu goo muccatala dewintogal ko fate banggue technique sumgoji 2024 kabruji men to leydi guine guine konakiri ko accident musɗo hanki waɗe lawol kanka ko famdi ko kala yimɓe jeetato mbasi hen pital men taw ko bis mawɗo panoɗo to konakiri kabruji men manoen ha to côte d'ivoire burkina faso irsia woni centrafrique tunisie rd congo ma en jaa ha to jolama jaɓeri musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗena docteur Djibiso safriyanke wittiyanke mo jomiraɗo rokki sellinde o saaha mo gonɗena docteur Djibiso en andina dendagal bandiraɓe kala hande o mo tawe to wuuro witego welingara fulɓe noon woɗɗani leydi Gambie woɗɗani Guinée Bissau sara gendarmerie kesso taweteɗo nder wuuro witego welingara fulɓe kala jiɗɗo jokkodirde docteur Djibiso ari ha ɓattiti leydi Gambie leydi Guinée Bissau docteur Djibiso en andina dendagal bandiraɓe kala basma ko tawete tokkidira ha hande ne golla woni ɗon ko biyeteɗo sohna Aminata so tawi noon ko leydi Mauritanie Nouakchott tawete ɗon ko musidɗo makko biyeteɗo Makka Bana docteur Djibiso ene safra ñabbuji cuuɗotoɗi e nder ɓalli ko wayno fibron kiis nem hémorroïde soppisa diabète tension hernie estomac ɗo jeddumigo keeceji musoje koyɗe musoje cimmiɗo ha hoore mum wahliti mo seyɗani memi gonduɗo e dabare donkude ɓesnude fode sa jokkodire docteur Djibiso ma heɓen ko laaɓi docteur Djibiso sa yiɗi jokkodirde tongoɗe makko leydi sénégal mbatta ko 77 244 92 81 walla mbaɗa 78 353 28 92 so tawi noon ko leydi Mauritanie mbatta ko 34 83 26 89 walla mbaɗa 31 27 79 57 so tawi noon ko numéro makko whatsapp mbatta ko tongode leydi Mali 00223 70 85 72 47 musidɓe tedduɓe mbadden dando faade docteur Djibiso safriyanke ngana kala rafi mon jiiɗa jomiraɗo ene jippini kene safra ɗuma gorel teya ko haako moƴƴo iwruko en to korodinoro ari ko wallude en e safrude en ha moni kala yiito hen hoore muɗuma an joguiɗo AVC jogui cardiaque ƴiƴam dogata e ɗaɗi mum neɗɗo tuƴiɗo ɓandu jaaɗoru ɓandu wuloru joguiɗo sukara
koppi musoji koyɗe musoje sa jokkudire gorel teyya joni joni keɓa hen ko laaɓi a neɗɗo tuƴiɗo donkoɗoyade jama ni juma ni jokkoyde enɗama jokkodire gorel teyya ko ha kono ha ko wargani ala rewam ala effet a wulnan ndiyam ma ha wula jitta ko jamireɗa mbaɗa hen ala sukara ala lamɗam ala nana aɗa yara no wirani jiitoɗa hen cellal ɓandu maɗa joni joni sa yiɗi hebde ko laaɓi e ko jangta e gorel teyya jahata koto site mabɓe internet a mbatta ko www.gorelteyya.com ma jangan hoore maɗa so tawi ko tongoɗe gorel teyya ha mbawa jokkodirde mabɓe woto woɗɗo joni joni so tawi gonɗa koto leydi Mali Bamako jokkodirta koye Adama Alpha Ba mbatta ko 00223 79 23 74 88 so tawi gonɗa koto Touba jokkodirta koye Moussa Diagne 76 678 72 08 so tawi gonɗa koto Madina Gounas wuuro teddungo jokkodirta koye Amadou Sambalo mbatta ko 78 119 00 65 so tawi gonɗa koto États-Unis de Amérique jokkodirta koye Abou Sow Kawral Fouta Business plus 1 34 77 01 56 77 so tawi gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Haruna Gayda 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorel teyya e jeesemen dañen jama. ceerno Djiby Sy ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina tawa ceerno Djiby Sy ko laaɓɗo reedu malaɗo wune jaaɗiɗo ɓalawal e danwal kala ceerno Djiby Sy ene safra rafiji kewɗi ɗi jiida cirol ceerno Djiby Sy ne safra wonduɓe kista wonduɓe fibrom dogam sitta rewɓe rokkuɓe sowade rewɓe dartoraɓe e rewɓe saftaraɓe dewle kala ɓe arsigaji men uddi ceerno Djiby Sy ne yawren worɓe usraɓe goragu ceerno Djiby Sy ne safra asmo diabeta tension koyɗe guloje keeceje musoje e rafiji kewɗi goɗɗi ɗi jiida cirol ceerno Djiby Sy ne jogui leɗɗe fannuji tati hen fannu goto so tawi a hutorima ɗum fodde sappo e tati rafine yalta ma ha laaɓa fannu ɗiɗaɓo so tawi a hutorima ɗum fodde sappo e jeenayi rafine yalta ma ha laaɓa fannu tataɓo waddete koye gawri samme walla gawri ndemiri so tawi a hutorima ɗum fodde temedere rafine yalta ma ha laaɓa ceerno Djiby Sy ne jogui pegge usula ɓeydoje arsigaji pittoji dabruji ceerno Djiby Sy ne andina dendagal kilineɓe mum kala to leydi mbawɗa wonde e kala wuuro mbawɗa wonde e kala région mbawɗa wonde so tawi on pamodiri hay sinno arani omo wawi noddema leɗɗe ma hano hannirta ni ceerno Djiby Sy ene andina dendagal kilineɓe mum oɗo saaha joni omo tawi nder leydi Sénégal e nder yontere he kala o tawate koto galoya noon to galle biteɗo galle Jula woɗɗani radio galoya ngo so tawi noon ko ñande altine ene heewi tawdemo to wuuro men Jum ceerno Djiby Sy ko bawɗo listihara so tawi a yiiɗi wannede listihara ko indema inde nene maɗa dokkatamo o haala ko woni nder ɓerde ma ha mbiya yoni listihara wonɓe nder leydi Sénégal ele dendagal leyɗele taari ɗum ko temennayyi mbuuɗu waɗirte kala jiɗɗo noon neldude en omo jogui numéro Wave e numéro Orange Money ko 77 653 03 67 kala jiɗɗo jokkodirɗe ceerno Djiby Sy noon so tawi koto banggue appel numéro makko leydi Sénégal ko 78 163 24 82 so tawi ko leydi Mauritanie ko numéro makko WhatsApp jiɗɗo jokkodirɗe makko WhatsApp ko numéro leydi Mauritanie ko 00 222 47 22 80 84 ceerno Djiby Sy ne wiya dendagal kilineɓe mum to gonɗa ene mbawɗa wonirde foof leɗɗe ma ne mbawi yettadema hano hannirta ni omo andini ɗumen kadi base makko tawteɗo toon accede ne golla hano hannirta ni ene tawe ɗon miñi ko biteɗo ceerno Alassane Sy ceerno Alassane Sy kala jiɗɗo jokkodirde muɗum numéro mum leydi Mauritanie mbatta ko 32 62 04 99 walla mbaɗa 48 10 0012 ceerno Djiby Sy ko laaɓɗo reedu 0013 mbiɗen ko 48
10 0013 ceerno Djiby Sy ko laabde reedu malaɗo wune mbadden dando faade makko kettode kaburuji mon e ɗemngal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam ñalle mon musidɓe tedduɓe naasaande jeetati bowte hitande ujune ɗiɗi e nogase ɗiɗi yonti kumpital mene ɗemngal pulaar ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdullaahi Saar to karallagal weltare TV ha mbawon larde juɓɓudi moɗon tawitini to weltare ɓiɓɓe fulɓe weltare TV to lowre mon YouTube ko musidɗo mon Saydou Abouba jonde jeeɓire entre gouvernemental mo leydi Sénégal kame leydi France ɗum ko jillu Amadou Ba hoorejo jagode leydi France hande lulde hakkude makko e Elisabeth Borne hoorejo jagode leydi France ko fate banggue golle dendade hakkude leydi Sénégal kame leydi France nde lulde watti jeeɓire ko fate banggue yurnitade gueɗe dendade kame financement juuji jokkodirɗi hakkude ɗeɗo henna leyɗele ɗiɗi woni leydi Sénégal kam e leydi France délégation sarɗiyankoɓe ɓe CEDEAO taw ko rewɓe guitti sete mumen neli ɗumen e nder leydi Sénégal jettima to Dakar ɗo lamorgo leydi Sénégal ngam hollirde metti mumen ko fate banggue ngal ɗo henna piggal baɗangal e oɗo henna debbo sarɗiyanke to suudu sarɗiyeji nde leydi Sénégal woni Amin Ndiaye yontere yawtunde womre e reedu noon kadi womre hello e hakkille pettale reedu ɗum noon ɓe kolliti ko hunde bonde no feewi nde fotani wadde teni kadi ko hunde nde fotani yiyede hen goto e mabɓe noon wiyete ko madame Maymouna Ibrahima kam woni cukko nayɓijo kam woni cukko tataɓijo hoorejo suudu sarɗiyeji hoorejo suudu sarɗiyeji ndu CEDEAO goɗɗo one kañumne ko nayaɓo taw ko cukko hoorejo sarɗiyeji suudu sarɗiyeji ndu CEDEAO woni Binto Adja noon kadi Setou Camara on kadi jeeya koto Gambi goɗɗo jeeya koto Togo en wonde Fatou goɗɗo on jeeya koto Gambi ne wonde on jeeya koto Guinée Bissau jaafuɗon ne wonde Fatoumata Ndiaye on jeeya koto Gambi ɓe dañi joɗodade e Mam Amadou Diop woni gardiɗo suudu sarɗeji nde leydi Sénégal ngam hollirdeɓe mette mabɓe teni kadi hollirdeɓe darde timmude ngam ɓe gonani oɗo henna debbo teni kadi yiddeɓe ko nattude yiide ɗeɗo henna gueɗe ha laaɓi ɗeɗo henna balɗe kala police ne yiilo wonde ɓen sarɗi yankoɓe ɗiɗo kono ha ɗo gonɗen ɓe jiyaka taw andaka ɗo ɓe goni ko wona ɗum ko noon jayde yaltini subaka hande o ɓen sarɗi yankoɓe ɗiɗo koɓe gañiɓe kono kadi andaka ni to ɓe goni woni windande hesere yaltunde jagorɗo affaire étrangére mo leydi Sénégal woni Aissata Tall Sall hanki e yeeso ɓen sarɗi yankoɓe Guy Marius Sagna sarɗi yanki mo yeewi askan wi ko heppuno yiidemo ngam yinnode seppude guila e dumunnaji jawtuɗi to yeeso consul mo leydi France taweteɗo nder leydi Sénégal ngam hollirde mette muɗum wonande leydi France oɗo saaha woni tan koye hutorade Afrique naaɓe ha tenti to banggue Sénégal ɗum ko guyka o holliti wonande sa ari ɗaɓɓude ko fate banggue visa ɓe ƴettat passeport ma ken wona jonte tati ha jonte nayyi teni kadi ɓe dokkirma passeport maɗa tawa heɓani visa ala kala koɓe kalantuma ko saabi a heɓani visa teni kadi taw haalisma mo bersuɗa a ruttetake haydara o holliti jagorɗo affaire étrangére ɗum ɗo henna ko guyka mawka no fewi ko laamu leydi Sénégal foti darade yurnitade ɗeɗon gueɗe kono kadi ɓe garti ko fate banggue embargo mbaɗanoɗo e leydi Mali ko wona ɗum ko ɓe garti kadi kamɓe sarɗiyankoɓe e ɓen Sénégal naɓe maayoɓe caggal leydi taw kadi ganda ala kala ko battinta e wargoji mabɓe caggal mabɓe wona ñawoje wona haydara goɗɗum ko fate banggue gurdama ɓen ɗanniyankoɓe wonɓe caggal leydi kadi ha hande holko laamu ngu heɓiniɓe e gueɗe gurdam mabɓe kala kanko jagorɗo o holliti laamu ngu waɗi hen ko heewi kono kadi laamu ngu ne jogui kuccam mawɗam wonande ɓen ɗanniyankoɓe taweteɓe caggal leydi mum ɗum ko hanki kanko on jagorɗo hakkude leyɗele nde o dari e yeeso ɓen sarɗi yankoɓe
jagorɗo gaynaka kañumne darima e yesso ɓen sarɗi yankoɓe ha tenti noon sarɗi yankoɓe hewɓe kocci konngudi mumen kolliti wonande hoorejo leydi Sénégal ko fodanno ɓen aynaɓe kala hewɓe hen jiyani ko ɗon noon fedde fulɓe salinde yaware kolliti wonande ñalɗi baɗoji juɓɓinteɗi toon to Tambacounda taw kadi ɗiɗon ñalɗi ko fate banggue gaynaka ñande nogas e jeenayyi nduɗo hen lewru ɓe kolliti so tawi mawɗo leydi ndi yeccitaki aynaɓeɓe ko fodanno aynaɓeɓe tene hande jiyani yoɓe gandu kam on ñalawma so ari mawɗo leydi ndi yiyata hen hay gaynako goto ha tenti noon kamɓe ɓen aynaɓe taw e gardogol Seeku Ngari Ngulaka tawiteɗo toon to gue xooxa ha joni koye leydi Sénégal keddorɗen gartaten koye ɓen jaydi yankoɓe woni la coordination des presse woni coordination des associations des presse sénégalaises hanki ɓe kolliti moɓodiral mabɓe ne wonde FRAPP France Dégage kame yana mar ɓe kolliti yiddeɓe ko ɓuuri yawde yaccade Papa Alé Niang jaydi yanke nanggaɗo ni dumba toon to Sébikotane nde accitte ko ɓuuri yawde so wona ɗum ɗo e dumna garowo kamɓe kala koɓe rungoɓe juuɗe mabɓe kame caméraji mabɓe kala ɓe jaltinta haydara ko état o yaltinta gam wadde ɓe embargo e nder ndiɗon mbaadi keddoɗen koye Pape Alé Niang taw kadi ganduɗa oɗo saaha ko tawiteɗo toon to dombirde mum soɓe kuttana ɓoyata mawo daro e yeeso ñawowo ɗum ko ñalawma janggo o yaadiɓe makko ɓe kolliti ne keɓani wonande kuccam makko e ñawowo ɗum ko caggal nde ɓe nanganimo kene tolno e 15 hujjiyanke woni 15 avocat wawɓe heedandeɓo e wiide Alassane Seck ko wona ɗum ko noon kanko Papa Alé Niang natanɗo gueddere wi ñamata guila aljuma jawtuɗo hollitama sembe makko ne usti saabu eɗen gandi ko cewguel wonno sembe o ustima no fewi on noon holliti oɗo saaha mo gonɗen o wonata kattanɗo wawde bismade ɓen aroɓe salmindemo ɗum ko caggal hankide Ousmane Sonko gardiɗo landa Pastef waɗi toon jillu mum gam salminoydemo kasso mo weeli ngara wasi toon fittande mum suka gorko mo duuɓi 25 nottotoɗo soirée keɓe on noon ko caggal nde o gaƴƴodirtode gaari mawdi no fewi taw ko dumbadi toon o dañi hen noon piggal musgal no fewi hawo waso e fittade makko to suudu safara hewɓe noon kolliti o yaari ko koyɗe toon to suudu safara to gam safroyade kono kadi koreji makko kolliti yidde mumen ko leelawal yo waɗe e mayde makko hanki o noon ko procureur yamiri yo wiire ko fate banggue dossier Adji Sarr kame Ousmane Sonko to ɓooso o wanno to ex capitaine Touré on gendarmerie jogino ɗin dossier ji e loskugol muɗuma ñande 11 nduɗo hen lewru ñande 12 ndu lewru woni altina paaɗuɗo hen no ko nden kankone waddarato e yeeso juge Maham Diallo gam kankone jangtade losko dossier ji ɗiwo loskuno hen numéro ɗimmo woni ɗimmo landa Pastef biteɗo Fadilou Keita kam woni biyaɗo teeba hanki o ko jengi kala koto tribunal de Dakar wonno ɗum jeeyi sababu hanki Pastef kañumne huccini konngudi mum e nder réseau sociaux caggal noon labɓitinama holko saabi makko nanguede ɗum ko caggal nde o posti e hello makko Facebook wonande ko fate banggue majjugol gendarmerie biyeteɗo Didier Badji mo ganduɗa majji joni kene wona jonte ɗiɗi o tuumi ko état o foti wadde on kidnapping walla gueɗe goɗɗe ko fate ɗen gueɗe caggal on wonko andi haalani so haali moƴƴani o tuumi hen ko état o ɗum jeeyi sababu wiyede mo teɓ état kam sa tuumi ɗum tan a yaltini ala hen dalil sa renaki ko nder paɗa trafic de faux billets ne wonde médicament ji ɗi moƴƴani ɗum woni ko wiya teɓ jaggi ɗum ko douaniéɓe ɓe leydi Sénégal taweteɓe to Kër Ayiba ɓe nangi ɗuma koye ladde Kaymora nden ladde noon tawete koye Nioro Ribo ko wona ɗum ko qima oɗon haalis kala ma wonay 1,6 million koppreje francs CFA ko sanga 12 h midi ɓe nanga hollitama noon oɗo saaha douane mo leydi Sénégal ne ɓeydi darde mum no fewi gam teɓade gueɗe kewɗe ɗe ndewani laawola kikiɗe hanki o Adji Sarr yeeso laylayti rendo kankone wa yaltini konngudi makko ɗum ko caggal ñalawma hecci hanki o
nde ɓe jooɗino e yeeso ñawowo kankoye Ousmane Sonko nde noon Ousmane Sonko kañumne yaltini konngudi mumen nder réseau sociaux kankone hanki kene tolno e vidéo mo mintaji 6 wo arti ko fati banggue ko wi Ousmane Sonko waɗimo viol wo haalino yaaruno guilay jammo hay gueɗe ɗe kala no woori o holliti noon so anduno so porti plainte ma dañ kene tolno e 14 fittandu ma heddo hen o portano plainte kono kadi o haali hen konngudi kewɗi Ousmane Sonko ne wawi jabde tan ko kañum ko on saaha Alhaji Diouf hujjiyanke makko kañumne wonno e bismede yewtere Franc-Facce toon to RFM ɗon noon ɓe lurodiri seeɗa to banggue reedu ndu o wino ko reedu ndu kono kadi haala mum ne jokki ha hande o ɗum yardete ataye guilay jayndeli ha e ɓoggi karalle kala liberté provisoire taw kadi ko cheikh walla mien professeur Cheikh Oumar Diagne kañumne wonde Karima Haruma Hoka taw ko yimyanke kelme nanganoɓe guilay mayde imam Aliou Badara gila nden noon aɓe goni e cuuɗi niɓɓi ɓe jiiɗi fofde kenal lakkitare oɗo saaɓe keeɗi procureur mbete maɓe jaɓani walla ala ko way wonde kala ɗo e yeeso maɗen gueɗe kala laaɓoya jagorɗo coftal ɓalli mo leydi Sénégal Yaqouba Diatara o holliti Sénégal ne gembo ngam wonde candidat ko fate banggue kawguel Afrique 2027 beele ne wawa yuɓɓinede nder leydi Sénégal gartiren koye festival blues des fleuves de Baba Mala ko wowi yuɓɓinde kala hittande gaaci dande maayo ngam ñalɗi pinal balɗe 3 jeenayyi ha fayenma sappo e goho woni décembre ndu ndu gonɗen ko nden yuɓɓinteɗo Podor ɗo ma dañ tourisme en hewɓe arɓe iwɓe yogay jokli kala ma on jii dandolaɗe cuballoji pekan pijirloji fulɓe jimi kame concert kala e haalde darika kene ɓamta rendo ngo ɗum noon dande leñol ɓami wadde ɗum gila 2006 ha yettiɗo hen jeenayyi ñalawma janggo ɗum fuɗɗoto ɗo Podor ɗo jeheten ko toon to Ziguinchor taw yen toon musidɗo men Amadou Ishaqa Kebe hol kabruji garanɓe en to wuuro men Ziguinchor e ko taari ɗum kala Amadou Sakir assalamu aleykum wa rahmatullah. wa aleyka salam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu Sar Abdullaahi Saar a salmitama e dennangal hettoɓe Weltare TV kabruji gaɗanɗe ɗo e nder Ziguinchor eɗen gandi hecci hanki kanko maire Ousmane Sonko on noddanoma ina wayno ɗo e nder Ziguinchor kala ɗo turnuɗa ko armé hakkude police e minute e gendarmerie goto maɓɓe fof ina jogui fetel ɓe jaltini hunde fof e kaɓirɗe e dennangal cengɗe Ziguinchor kala hen ɗo bedda wawi wonde sa tourni jeyata ko armé ina dari no ɓe goniri ha futuro juula ha nde Ousmane Sonko yaltito e tribunal nde ɓe puɗɗi hodde eɗen gandi halko yardete ɗo hande ataye préfet Ziguinchor porti plainte fewde e batte oɗo Ousmane Sonko ko wahliti inde o inniri ɗiɗo taliji kala mo wela ɗum noon on préfet Ziguinchor ene portimo ɗo plainte kanko noon maire Ousmane Sonko yo omo fadi on ɗon plainte o yaha o notoyo so en garti ɗo e nder Ziguinchor centre culturel entrepreneur kamɓe de ɓe gaddi ballal mabɓe fewde batte projet ji ɓe mbi sukaɓe ɓe on ɗaɓɓat financement ha para so on gari min kolla on projet holno waɗirta e kala golle no jiɗirton ina wayno 4 suka noon notinoma ina wayno ɓe ƴetti hen ko 100 hiddeɓe ɓene kadi ɓe mbi ha gongol so en garti on jeehi to e joogue e Kafountine kamɓe de ɓe gonde kulhuli holɗum ɓe mbi mbalit kewɗo nana yuppa e maayo ngo nana ƴera ina feewi e galleji mabɓe jamma e ñalawma ina hepta galleji ɗi ɗum noon eɓe gonde ɗiɗo kulhuli ɓe gulliti laamu ngu yo waw darnadeɓe wawa hanganadeɓe ngoɗo maayo kamɓe de so tawi ko ne yaari ɓe ganda gurna mabɓe janggo no wayi ɗo e nder Ziguinchor Ousmane Kako kanko ardi ɗo ha feere commerce ina wayno ɓe jooɗodima ɓe mbaɗi yewtere mabɓe holɗum ha feere Darkas no yeyrete eno sodirte kamɓe fof ɓe kawra e konngol gotol taw so e jeen ɓe gari taw ɓe lurodirta e jeygu taw ɓe lurodirta kadi e corgol ɗum no ɓe jooɗima ɗo ɓe mbaɗi yewtere mabɓe taw hitande fof Darkas ene hetto e juuɗe mabɓe ɗum noon wawa nattude ha laaɓa ɓe gande caɗele gonɗe e nder Darkas ɗe ɓe jewta iɓa ɗum ha laaɓa beele eɓe mbawa gollade hitande aron ɗon no Weltare TV musidɗo mon Ahmad Issa Kebe gorko mbatto kabruji ɗo fuɗo radio Zik FM jokkodirde Sar Abdullaahi Saar yallah koye walde jaam
Amadou Isaga Kebe takkusana jondoto Ziguinchor kon takkusana yoni ha nder galle Boubacara Gaye to noksode ko taari ɗum kala ɗon ɗo noksoɗo paɗena woni leydi Mauritanie gouvernement américain yaltini finance ngam force uji tati wallidde finoɓe taw koye finoɓe nokku bireɗo Bakr jafuɗon e nder leydi Mauritanie man gartoye inde diwan o wi noon ko ambassadeur mo leydi Amérique taw kadi ganduɗa ɗiɗon force uji meɗi mbawa yarnude kene tolno e 101 ujunere neɗɗo kadi kame daabeji mumen kala e ndema e wallidde gueɗe kewɗe e nder leydi ndi tene kadi ɓe kolliti ɗiɗo sahaji Mauritanie ne ngakka diƴƴe no fewi kono kadi maɓe jokku oɗon systéme haaɓe mbawa fabade nokkuji kewɗi e nder leydi ndi Mauritanie ko wona ɗum ko noon gouvernement mo Mauritanie kame États-Unis de Amérique ciifodiri ñande joyindiɗo hen lewru ko fate banggue énergie kuɓɓam leydi Mauritanie jokkodiral hakkude leyɗele ɗiɗi ɗe haade ɓuura wawde ƴellide ko fati e banggue jokkodiral golle to banggue kuɓɓam pétrole hakkude leyɗele ɗiɗi ɗe woni hakkude leydi Amérique kam ene wondi e leydi Mauritanie hoorejo leydi Mauritanie taweteɗo to Riyada hanki yeehi to Jidda jippi koto bowal laaɗi diwaje ngal King Abdullaahi Saar ko ɗon noon wo jaɓɓa ngam waɗoyde umra makko caggal umra o noon ko nden wo ruttiti toon to nden wo ruttiti to Riyada jonde hande jooɗide to Riyada jonde nde noon koko fati e banggue sommet hakkude Chine arabo walla hakkude arabo Chine ɗum koye hoorejo leydi Chine tawtorama ken wona 30 leydi tawtorama ndeɗon jonde gollorgal biyetengal cinéma tawetengal e nder diwan wonande Zouayrata ɓe kolliti maɓe koltin sukaɓe janggoɓe école e nder région motrice d'amour kala nder état motrice d'amour e hoore mum maɓe jogo comci uniforme wonande ɓen sukaɓe yaltini ɗin konguɗi ko gouverneur biyeteɗo Wuldu Abdi o holliti ɗum ɗon yaltinum ko catal sinnima Mauritanie e Maroc ciifodiri hanki sifande jokkodiral e fannuji jaajƴi no fewi nden sifande waɗi koto Riyad leydi Arabie Saoudite hakkude jagorde ɗiɗi jagorde ñeeñe kame pinal e coftal koyeɗin fannuji ɓe jiiɗi jokkodirde ɓeydude jokkodiral hakkude leyɗele ɗiɗi ɗe ɓe jiiɗi ko hakkude leydi Mauritanie kame leydi Maroc pine ɗe nattodira culturel o aadaji ɗi kala e conce ɗe kala kame coftal ɓallingal wona gotum watta nattodirde ɓe ndenda oɗon culture ɗum noon miijinoma nder nden sifande ko hesɗitinade nde miɗino wadde gila 10 février 1972 hakkude Mauritanie kam e leydi Maroc koolaɗo kuuɓal jagorɗo commerce woni Mamadou Bari yuɓɓini jonde ko fati banggue yurnitade cogguji jeeyeteɗi bitikaji e nder leydi Mauritanie yiddemo ko fati banggue gueɗe patuɗe alimentation kala nde wonata coggu goto taw kadi yimɓeɓe mbawa ɗoftade oɗon coggu taw wona hande ko ɗum jarata janggo arta kadi wonta e dow ndiɗo hen mbadi al akhbar Mauritanie al akhbar Mariama bittu Sidi Mohammed erima wonande rewɓe infirmiére en ha tente sage-femme uji moni kala hen joguiɗo kayitaji mum ala golle nde ɓattitto jagorɗo cellal ɓalli leydi Mauritanie walla ni clinique privé hante o duuɓi guittama ala duuɓi kala duuɓi hen ɗi joguiɗa saɗa jogui hattan mum e heblo mum no fotiri kala sa ɓattitima ma waw gollade woni erango hesogo gouvernement leydi Mauritanie eri e nder ɗiɗon fannuji ha joni keddorɗen koye nder leydi Mauritanie to leydi Mauritanie awoɓe awo fina tawa fuɗɗitima hanki e nder tufɗe leydi Mauritanie ha tenti to Nouakchott kame Nouadhibou kala kono kadi liwngu wiyetengo pulpe ngo nguɗon ala hen gam teskede so tawi jokki awede ne gasa ma gueɗe kewɗe gas hen gurdam Mauritanie naɓe yoɓeteɓe kala saaha taw koye keeri Mauritanie gouvernement Mauritanie hesɗitini e rango muɗum ɗum ko caggal hecci hanki o batu jagorɗe taw kadi sakti ɗum ko joguiɗo konngol gouvernement o erima ɓiɓɓe Mauritanie naɓe yilotoɓe kanŋe kala nde ndentoto taccude keeri leydi ndi
ha saka pittal men ne gitte en ɗon ɗo pelle darniɗe hagge innama aade taweteɗe e nder leydi Mauritanie kame dawriyankoɓe joofi peɗeli ko leydi Maroc jeeyi sababu wonande yoɓade pittali ɓeɗon yaltuɓe hayso tawi ɓe jeehi e zone militaire caggal ɓe ngala armeji potan ko nanguede luwaji paye mabɓe mbasa bombede ni warede debbo jeeyaɗo Malaisie taw kadi hakkude Malaisie kame Maroc kanko on debbo mo duuɓi 42 jaggade to bowal laɓidi woje ngal Espagne kanko noon faano koto leydi Mauritanie woni Nouakchott wo nanguira ko mbusuji tati mawɗi adi mbaɗi baroje woni tan dasi ɓeni mbiya boddi ɓeni mbiya barode ladoje ene waɗi ɗum ha heewi e nder muɗum holko jogonno waɗoyde mi anda ne wawi taw woni ho yanno walla o ñaamo yanno ko hay wonde kala o wiyama toon a teb sawɗe gandi ɗum won nehoɓe ɗum e nder galleji mumena walla ni won ñamoɓe ɗum walla won hutortoɓe ɗum e mbadiji goɗɗi sen giwi to leydi Mauritanie koto Mali paadena communiqué final mo CEDEAO o yaltini faade leydi Mali wonande ɓe beltanima leydi Mali o saaha jogade juɓɓudi ɗum ko caggal jonde nani ñande nayyi nduɗo hen lewru to Abuja lamorgo leydi Nigéria on communiqué gasi ha laaɓi gam wideɓe laamu transition de saaha no yarata ni ne rewi lawol aɓe jogui hen beelama mawɗo no fewi hakkude militaire kame civil no golle ɗe juɓɓinira no yarata ni kono kadi ɓe kolliti maɓe keɓono dañde goomu technique rewintoɓe ko fate banggue transition 2024 ha ɓuura wawde yuɓɓinde ɗiɗon sumgoji gam heblude landaji politique kamene wonde autorité ji ɗi kala ha gueɗe ɗe ɓuura yuɓɓude kono kadi hestitinde erago mabɓe faade laamu ngu Bamako nde accita 49 koninke mo leydi Côte d'Ivoire dumbaɓe hen ɗo e goo lewru fandu so tawi ɗum laataki kamɓene CEDEAO ɓe jogui hen kuulal ngal ɓe jogori fawde e leydi Mali ha joni koto leydi Mali keddoren hoorejo jagode leydi ndi ƴettitto golle muɗum woni colonel woni o ƴettiɗo golle mum woni Chekela Kogala Mayiga o holliti hande o sanga 12 heures wonande ɓen jagorɗe kala omo yiɗi saktanede ko fati e banggue juɓɓudi golle ɗi kala sanga intérim o kala no wurno ko golla eɗo yarata ɗo golle ɗe kala jarata kala o wanni ɗum audit ha ɓuura wawde famde hade makko fuɗɗitade golle makko ɗum noon ko deftere wande ɗereji tati walla min page uji tati gam yurnitade ɗen golle kala no yaruno bayritiɗo golle mum gila 10 août ha yetti ɗo gonɗen finoɓe to koro wuro noon kadi tori noon kadi finoɓe nder diwan koro wuro wiyetengo torli taw ko demowo goto pinowo e goɗon wuro kam wara addi noon oɗo saaha mo gonɗen finoɓe toon ɓe kulhuli mawɗi no fewi ɗin kulhuli noon o wara koto hakkude wuro wiyetengo torli hakkude wuro wiyetengo torli e wuro wiyetengo uro koro honni ko toon fittanma ko itta kanko hewɓe kolliti o yano koto foire hebdomadaire woni o yano koto foire woni luuma omo arta andaka noon wadɓe ngal baɗal ɓe erima noon loskone watte hen kono kam finoɓe toon ɓe kolliti kulhuli mumen so tawi wonti e kala saha ɗeɗo gueɗe ne mbaɗa ma hewɓe kultu yeeyoyde gaweji men ha e gueɗe men goɗɗe gam yaade jeereji goɗɗi yeeyoyde toon ɓe kolliti noon yo losko waɗi hen ha ande waɗɓe ngal ɗon baɗɗal UNICEF waɗi ballal payodingal faade gouvernorat mo leydi Mali taweteɗo to Tombouctou ko balle kene mahato walla kene moƴƴitina gonangal gouvernorat o ha ɓuura yadude jamanu mo jarmum wonoy 70 millions koppreje franc CFA inde makko ko Ibra Seka ko Sénégal najo ko taxi o waɗata ko Sénégal najo ko taxi o waɗata kono wuuri koye nder leydi Mali ko kanko fella fellira ko pistole taw kadi wo fella kene wona 60 kilométre kerol hakkude leydi Sénégal kame leydi Mali e nder région mo Kaya wi jayde AS dognoɓe otoji kewɗi taweteɓe tokkayi kolliti hen mette mumen kanko no wuuri koto nokku biyeteɗo o wuurno koto nokku biyeteɗo Pire kono ɗo saha andaka taw waɗɓe ngal ɗon baɗɗala to leydi Guinée Conakry ko biisa dogowo nder leydi ndi kam yani jomgu musgo no fewi tawi nder pont goto pont mo yombo
kore yombo kore ponon yani kanko ten tawi nder préfecture mo Kinjam bisonon iwno koto kanka kene tolno e 135 kilométre hakkude mum e Conakry yimɓe jeetato mbasi en pittal men hen nayo ko rewɓe he ndiɗo ko sukkaɓe kene tolno 35 gañima hen gañanɗe musɗe no fewi jagoɗo tambiɗo noon fannu yille yima toon gam yurnitade ɗo hen caɗele baɗɗe kikiɗe hanki o tokkine guine keddoren ha joni sedi ya woni jokki erade kaldigal ɓiɓɓe leydi ndi donkugal nandiren ɗon ɗo gouvernement leydi ndi holliti ene weeɗi juuɗe faade lundo ngo kala nde ɓe jooɗoto kamɓe kala ɓe jewtiɗa kono noon lundo ngo ɓe kolliti ha tenti yaadiɓe parti selludiren diallo ɓe kolliti ɓe mbawa joɗade tabala ɓe jewtida e gouvernement o ɗon ɗo toɓɓe ɗe kala mbaɗa kay tabal ɓe kalda ko seeɗa waɗa ko heddi ko kala ne tundi haqqillaji mabɓe ɗum jeeyi sababu wasde ɓe nottade ngoɗon noddagu ko fate kaldigal to Côte d'Ivoire finoɓe to nokkubire ɗo Morunu oɗo saaha ɗanoto ko guitel gotel ɗum ko caggal ɗiɗo jiiduɓe yummay baaɓe hen goto ko enseignant jangguinowo goɗɗo communautaire nde ɓe jano guesa mabɓe to nokku biyeteɗo Arpa ɗum ne tawi to nokku biyeteɗo Arpa ni tawi nder région mo Morono taw ko ban guesa ɗo ɓe jano remoyde ko toon pellow goto tawiɓe sokke mabɓe kure enseignant o noon wasi en fittano militaire o on noon ne tawi cuuɗi safara ɓe ganda noon waɗɓe ngal baɗal ɓe ñaguima yo lesko luggo waɗi hen jagorɗo kono mo leydi Côte d'Ivoire woni tene Ibrahima Ouattara taweteɗo to Paris lamorgo leydi France jonde jokkodiral hakkude makko e nando makko oɗon jagorɗo yiddeɓe ko waddude junggo e fandu beele Côte d'Ivoire ne ɓeyda nden ka timmuka takko maji mum e habtade kala sa taccitoɓe tumaɓe janguji e nder leydi ndi ha habto gila worɓe joguitiɓe natani e nder leydi mum to Burkina Faso hoorejo jagoɗo leydi ndi woni tambe la jonde hakkude makko e ambassadeur mo leydi Amérique ɓe jewtidi toɓɓe jaƴƴi no fewi to Wagadugu lamorgo leydi Burkina Faso gam yewtere hakkude mabɓe oɗo saaha yiddeɓe ko sembeji kesi bawɗi wallide leydi ndi ha yalta e caɗele ɓe ɗaɓɓiri ɗum ballal faade laamu leydi Amérique to RCA Centrafrique ko rebel UPC ɓen tuuma e wargoji wango en jeeɗiɗo jamburu en ɗum waɗi ko nokkubireɗo bakkuma rebel o noon yeddi ɗum ha memmi leydi e wiide joguiɗo konngol oɗon rebel mo UPC woni Ousmane Mamadou ɓe kolliti ɓe mbaɗani ngun jango taw ko rebel tuumaɗo iwi koto Soudan e nokkubireɗo Zankaw taw kadi ɓe mbaɗi nguɗon jango koye nokkubireɗo bankuma hakkude mum e bankasu haɓe jooɓi hen pittali jeeɗiɗo jeegomo gañi hen kono rebel yeddi ɗum ha memile to Tunisie hewɓe ƴakkata mburu guila hanki ha fayenma hande kene tolno e ujunnaje 3 e temedere boulangerie woni ko uddi e wiide syndicat mabɓe aɓe ndewa laamu leydi ndi ko heewi no fewi kene tolno e temedere capanɗe jeetati taw ko million de dinar kene tolno capanɗe jeetati million kopleje euro ɗum noon so tawi ɗum yoɓaka koɓe natanɓe hofgo ngo alda e happu hay goto ƴakkata mburu to RD Congo cimtol kesol ngol loni yaltini ko fate wargoji baɗɗi toon nogasi jeenayyi capantati lewru manduɗo ndu ɓe kolliti e leskoji ɗi ɓe mbaɗiɗi ko temedere capantati go civil woni ko fittande mum itta taw itti ɗum ko rebel mo M23 ɗum noon temedere ɗiɗo ko gorko 17 ko debbo 12 ko sukaɓe ɗum waɗi ko ñande nogase jeenayyi capantati lewru manduɗo ndu kono gouvernement mo leydi Congo holliti ko temedere ɗiɗo e capanɗe jeeɗiɗo ɗiɗo civil woni ko wara hen ɓe ɗaɓɓiri ko cour pénal international nde waɗata hen leskoji mum luggi no fewi to joolam jaɓeri Arabie Saoudite bismima jonde kene tolno e capantati leydi tawtorama e tawtorede hoorejo leydi Chine o jaɓɓama o rokkama kaysil ataye tokosil o goƴƴi ɗum goƴƴande wootere kono kadi ɗum ko jokkodiral hakkude leydi Chine kame leyɗele arabeɓe ha tenti to banggue faggudu kene ƴellita siftinde on ɗiɗo dumunnaji kala hakkude États-Unis d'Amérique kame Arabie Saoudite ne herƴi no fewi Chine jolni hen koyngal mum kañumne porfidde dañde occasion jokkodire bawɗe ƴellidde faggudu hakkude ɗeɗon leyɗele hakkude leyɗele arabeɓe kame leydi Chine nden jonde ko hande nde fuɗɗi toon Russie Vladimir Poutine hanke yeeso
wonande audiovisuel walla video conférence yaltiniyanki konngolimo wo holliti ma Sina ma Russie jafuɗon jokku hande fiide wonande keef ɗon ɗo occidentoji jokki kañumen addude balle enen joora nder leydi ndi kono kadi maɓe jokku fiide gueɗe niɓɓiɗinoje leydi ndi kala ko wayno gueɗe kuɓɓam maɓe mbattu ɗum niɓɓam ha leydi ndi kala niɓɓiɗa kono kadi eɓe gandi ɓe kanga kala ko faadi banggue nucléaire aɓe gandi no wayata kono noon aɓe jogui systéme cetal ngal ɓe darnata gam fiide keef walla fiide ni Ukraine taw ala kala ko tampini leydi Russie haydara ɗum ko pitinni hollira doole muɗuma topperu hanki derguitama laamu hoorejo leydi woni Pedro Castillo ittama e laamum taw ittimo ko ɓen sarɗi yankoɓe hanki ɓe gooti ɓe derguiti laamu makko nanngama o weddama e kaso gam tumedemo gueɗe keeɗe ko faade ɓe nge mbuñaari oɗo saaha toɗɗa yo ardu leydi ndi ko cukko makko woni cukko makko biteɗo dinno oɗo saaha ko on toɗɗa on waɗi investir ñalawma hande o woni hoorejo leydi ndi kono kuulal hirtolelo woni couvre feu lawɗinama 22h ha 4h du matin ɗo e balɗe tati hay goto jogota ko armé ko alda e yamirore Iran 11 ñawaɓe hanki hen goto fittandu mum ittama hande ko yarga o warda kanko mo jeeya yuɓɓinannoɓe seppoji e nder leydi ndi kala to Israila ko tato fe jeeyaɓe to Palestine pittel minen guitta e nder reeto goto Israel to si Jordani musidɓe tedduɓe ɗum ɗo hen no wonno kabaruji garandi en kikiɗe hande o ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon giɗo moon sehil moon Sar Abdullaahi Saar ketki malaki jam yo jaam Allah hiiramena